Bimani bomu. An kan konga tan ka jula. So do I intend short don bimani rek. Allah ustar banon. Ustar ngata ma ba ko heewi. Ustar bade. Ala ngata ba wa ustade. Ala. Kam kai ko mbida. Yommi usama kali seeda kono ngata ba hen. Ngata ba hen wa tan usto. Kali so usta kali se nden. Usta kali se. Koko mbawɗa mbiɗa ko jeeta mbiɗa joni min de ngam ko mbino mami ko rek min hande miɗiɗo wonnatani haalangol hande haalangol a bimbi ala kal o boni komo panas kaleje ɓurɗe mawne e kaleje e fof ngamen daari koñ ha koñ kono noon soɗɗon 4 millions 700 mbimi 4 millions 700 heewi kad lar ayide ayide ɗeɗo koɗe panas ayi ala ɗa moƴƴi kal kam bisimilla jam ɗum kan ngam goɗɗo mbiɗa kam kan kono wona moƴƴi kale ala ɗa moƴƴi kal gonduɗa ko serde kal hetto konde safi hetto safi hen kono noon joni ngam da andi ko no mbaɗata sa haala heewani wata haal ko wata sukku yiddemade a yiyat kam ngesa ba sa yiɗa kam beera ko jiɗiɗa